onon musidɓe boowal ganni rendo pinal e neesu gonɗen ha hande koye lewru satambara. Lewru satambara ko bojji satambara, sabu ko nden gay kokkoji kona hono no Ibrahima Moctar Dare Sarr wiri ɗum e nder kartali nibbi. Lewru satambara noon en kaali ɗum, en kaali hen gurdam Youssouf Gueye ten gendi. Lewru satambara en kaali ɗum, en kaali hen gurdam Elimane Pouri Tafsir Djigo. Kono kadi lewru satambara ko lewru Elimane Dimat Saydou Mamadou Saydou Kane. Lewru satambara ko lewru Moustapha Boli Fadoumo Kadiata Saydou Elimane, gorko mo Diagnum, gorko mo Tekan, gorko mo Tulde Dimat, gorko mo Tore Belleldi, gorko mo Fouta Kumbare. Mambiani Saydou mo Mauritanie Sénégal, Saydou mo Afrique, Saydou mo Windere, kañum ni hawre ladial koye nogase jeeta koye lewru satambara. Holi gonnoɗo Moustapha Boli Fadoumo. Jaye penda weltiniram de tawno ɗo ko diwan Abdoulaye ta Gawlo. Wonɓe ladde wonɓe fof beltinama. Ñande nogase go octobre ujunere temedde jeenayi capannayi jeeɗiɗi 1947 ko nden yi aduna gorko mo darde mum e gurdam mum waɗi galucci e fedande ɓamtare Afrique. Won yeeso hollirgo Saydou Mamadou Saydou hono Saydou Kane yi aduna koto Dimat ɗo wiyeteno hanki Joli Majje. Gendi Elimane Boubacar Kudejo Kane, kono kadi gendi Dialo Wali, gendi Jambo Reɓe. Eɗen ɓuri nangude ngam hertinde nokku biyeteɗo Thiadji ɗo yi aduna. Thiadji noon ko kolongal Dar es Salaam to rewo Dimat to. Wadde en paami ko gila e tiggu walla gila e jibinade makko gurdam Saydou Kane fuɗɗi wadde ya garta hakkude rewo e worgo ngam annaminde o gorko ko gorko gotago laatotoɗo meslal ina ñooto enɗam hakkude rewo e worgo. Elimane Dimat Saydou Mamadou Saydou ina wawno kadi ɗuhade e beelu barke jinnaɓe mum e jibinande mum moƴƴere wono ɓural e nafoore Dimat e Diagnum e ko taari ɗum, kono fodore e hoddiro mbi ko sagata o yo tampu tampana renda mum beele ina taccina barke Elimane Boubacar Kane ɗo ɓuri woɗɗude e keeri windere. Saydou Kane waasi jinnaɗo mum gorko hono Mamadou Saydou gila omo yaara e duuɓi makko tati. Ɗo gonɗen ko hedde 1950. Bammakko Mamadou Saydou ko almudo wonno ɗo Alhaji Malick Sy nana leli hande Rosso Mauritanie, ko ɗon kadi Saydou Kane sawnimo. Moustapha Boli Fadoumo nene mum wiyete ko Boli Fadoumo Kadiata Saydou Elimane, on ɗon leli kañum ko Diagnum. Basgol bammakko law ina gasa tawa won ko ɓeydi e himme kam e cagatagal ha e jambaragal makko. O nehi kadi e juuɗe bammakko cawdiɗo, on ɗon wiyete ko Dialo Saydou. Caggal jangde makko less Saydou Kane jangi tudduɗal dewo lesal inniragal Bawol 2 to Dakar lamorgo leydi Sénégal. O waɗi secondo makko koto lycée de la Fosse ha hande gonɗen koye Dakar, ko ɗon o daaƴi jangde makko o feewi to Ndar tudduɗal keblowal ko fate safara jawdi ɓe mbiye ɗum école d'élevage e ɗemgal Faraysi. O jangi ɗon heblo jencingol jawdi ɗon e Ndar. O awodiri ɗon jokkodiral e yimɓe lolluɓe hono no makko ni e nder fedde nde ɓe jogino ɗon ina notito e inde dental sukaɓe Dande Maayo Jango. Ko ɗon o heɓi seedam faagu makko assistant à l'élevage woni ballo gaynaka. O gollimo ɗon duuɓi tati ko fewti e safara jawdi. Miijo ɓamtude jangde ɗo woppirno arti e makko o tacci o fayi Rosso. ɗo Rosso Mauritanie o ɓamti ɗon e tolno mo woppirno o
to de la fosse to o ummiti toon kadi o arti lycée Faidherbe mo Ndar gila ɗon o laatimo laanel jokkere en ɗam e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko ɗon e duɗal Faidherbe o heɓi bac makko miijo makko e muuyo makko wonno ko yidde wonde pilote manam dognowo laaɗe diwoje kono hayso ɗum laataki Saydou Kane ɓami ndiwowo gadanol mum e 1971 ngam yaltude Afrique o feewi to wiyete Bruxelles wuro laamorgo leydi Belgique nde o ummiti toon o fewti Faraysi e nder ɗin nokkuje jiilam ngalu Saydou Kane kañum naatiri toon ko jiilaw gandal o nawdi fannuji kewɗi jiilaw gandal sabu e wiide makko so aɗa haaɓe hare leñol yo gembe ma gandal tiiɗ o jangi toon humpito o jangi toon rendiyankagal o nawdi hen jangde tarihi e sharia woni droit gonɗinde ko Kocco Barma Fall wino darto gandal ina foti jogade jikku mbabba ladde ko heɓi fof tan yo momso ɗum ɗo fof o jangi ɗum ko hakkude duɗal Sorbonne e duɗal Georges Blandier ko toon kadi o heɓi maîtrise makko gandal rendo o heɓi toon kadi licence makko to banggue gandal sharia woni droit ɗum ɗo fof ɗesi waade Saydou ko hono talki ñawdo e heblo sippiro hare ndimago nde o ummanino to leydi makko hani e nder Afrique fof nde o ummiti toon o arti leydi Mauritanie o heɓi ɗon kadi seedam faago korowo jangde woni inspecteur d'enseignement o jeyama toon e goomu cuɓagu ngam yurnitade tippude jangde Mauritanie laabi ɗiɗi omo ɗaɓɓire waɗede jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko fate jangde kono noon ɗum laataki Allah hoddirani kono noon kam o jangini e duuɗi kewɗe e nder Mauritanie ko wittiyanke keptinaɗo kuftidinɗo kadi o wonno e catal witto e nder leydi Mauritanie o heeɓi darnude toon catal wittu gandi e aadaji o gollinimo UNESCO wonande leydi Mauritanie o joɗini ɗum to Niamey wuro laamorgo leydi Niger o jeyama e darnuɓe fedde jojjande aade wiyetede RADDHO o woni no koolaɗo kadi Cheikh Anta Diop mo o wondi hakke duuɓi 8 indi Moustapha Booli noon so haalama dujƴitto koye hare potal leƴƴi e hakkeji innama aade ko ɗum woni sababu nangue makko kewɗe e nder leydi nde o suuɓi o yiɗi e ɓernde makko kono kadi nde o jeeya e nder mo guila 1979 gonko makko fuɗɗima yerɓude e nder leydi makko o sokama to Agdour o sokama to Attar o sokama to Ayoun o sokama to Nouakchott kono kadi o sokama mettude e walataɗo jaam walata o moftama hakke balɗe 20 e wuro laamorgo leydi Mauritanie kono noon ɓuri habnade ko nanggal satambara 1986 ɓe goni e kaaɗeki kaso hakke duuɓi 4 ko toon ten Youssouf Gaye ten gendi heddi e mayirɗe satambara nduɗo e 1988 ko toon Djigu Tafsiru heddi e mayirɗe satambara nduɗo 1988 hade nden e nangal mabɓe 1979 ko toon ɓe jaltini miijo ko wiyete conseil national consécutif woni jonde disnodiral ngendi e nden hitande nde laamu ngu wi ina yaltinaɓe ɓe mbi koɓe jaltani so wona nden jonde jaaɓe kono kadi waɗe siine ete ɓe gandirta nden jonde daɗɗugol mum jaɓama ko jagorɗe 4 mbaɓe nangi wonde ina jeeya e sababuji nangal mabɓe e lebte mabɓe ɓen ɗon telline ina jeeya hen jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko fate pinal e humpito ina wiye biredi leyni
ina jeeya hen jagorgal faggudu ne wiye Bleydi Sahara, ina jeeya hen jagorgal kisal leydi hono Siddi Wuld Salek e jagorgal jokkodiral hakkude leyɗele leydi Mauritanie on saaha. E nde ɗum waɗa ɓe jaaɓi yaltude ñande 19 lewru mars 1979 kono jonde nde waɗani sabu basugol fondede limore ɓaleɓe woɗeɓe fotɓe hawridde e ngal ɗon pottital. pelle kewɗe cosade e nder leydi Mauritanie kaɓantoɗe ndimago e gueɗal leƴƴi sifande Moustapha Boly Fadumou Saydou Kane tawama hen. UMD e hitande 1975 Alliance pour la Mauritanie Nouvelle, Conscience et Résistance e pelle goɗɗe baɗe hono noon. kala tuddidimal weltinirama. Saydou Kane gollima kadi radio Ndar kam e radio Dakaru fof. O jokkodiri e Amadou Tamim Wane e yewtere Le Fouta l'écoute ndeten Youssouf Gueye Sosno. O lollini kadi yewtere jeunesse à vous l'antenne to radio Ndar to banggue jewte dingri e leyɗele aduna kewɗe jewte Saydou Kane ina pilline e nder aduna o te kadi limtata. Saydou Kane feeri yalti leydi mum ko ñande 11 lewru mars 1992 o jokkoye haare caggal leydi haare nde ganduɗa nde woodi jencude dañani hen. No o nawruno hoore makko ko noon o artiriri hoore makko e nder leydi makko. Saydou Kane ina jottorino jeeyede e suɓgoji leydi Mauritanie bannoɗi e hitande 2007 hoddiro e fodore cali ha ladial faali e accident e nder leydi Mauritanie mbo waɗi. O tactina o adda hôpital principal mo Dakar o wirni ɗon ñande 27 Satambara o taccina kadi ñande 29 Satambara o wirni yato Ros o sawdi Bamako. Saydou Kane woni neɗɗo mo dokke Allah. Saydou Kane l'éloquent. Saydou Kane mo neɗɗo yiyata jarribe mum wona tan sabu ngari mbaadi mum kono noon to ngari hakkilantagal e ɓernde mum. Saydou Kane mo neɗɗo fof yiyata yiɗi ɗum sabu yankindare mum e udditare mum kono Saydou Kane mo aduna fof yiɗi. Yehidi ha hoorejo leydi Sénégal hande hono Macky Sall nde woni hoorejo jagorɗe joddime makko wawano wasde jarribede makko ha waɗi mo disnirdirɗo hayso tawi caggal mum woodi nattuɓe hen ha bonni nden fimde. Saydou Kane noon woodi ko woppiri windere nde to banggue leppi haala kono kadi Saydou Kane woodi ko woppiri windere nde e won defte hayso tawi kewɗe hen muulaka kono Saydou Kane woppiri windere nde dongal teddugal kono kadi Saydou Kane woppiri en jaalo waali. kala tuddidimal weltinirama. tuddi cangay weltinirama. Jaalo waali. Jaalo waali jimol kulɓinigol e nder kawisaji coomiɗi e kaaƴe naftoje e nder ceene daneje ɗe ƴiƴamma wojjini e less jammule towɗe nana leli jambareɓe sottirɓe pittali mumen ndimagu ndumotongu. Jaalo waali jimol kulɓinigol. Gawlo ɓamtu dande ma ngam findinde ɓe rimɓe ɗaniɓe ngam ɓe lamɓe men leliɓe e nder leydi mawmaw inɗi mumen ina jaalo. Jaalo waali e nder ɗen inɗe ɓurɗe welde koɗɗe maɓɓe ɗe kadi ɓuri welde. ɓe darinimo ndi leydi ha sakket foofandu mawnino ñalawmaji ñam golleji. Gawlo holko paɗɗa rokkumin gaaci ma belɗi. lamɓe ñalaɗe mawɗe kettoɗe sawtu kolce dimaɗi onon yahannoɓe e dingri polgu ina jaajdo e belammaji polgu. miɗo yimo ɗin nokkuji battinde Bilbasi, Jaalo waali, Debbo Jola tuli ungotoɗe tampere e olel koye kelɗe
ina jaabto e ungaali gaañiiɓe e kijaali pucci baɗɗaaɗi. Hey ma gawlo nawtu min to ngendi koyɗi e nder ngendiji ɓen ɓe jambaragal e cuusal mumen mandilini dolni ina nawta daawe jooɗɗe e nder sakket pelɓodiri battinoje e maayiɗele e waameji. ɗum ko Saydou Kane yimi ɗum, kono enenne nde Saydou Kane hawri e ladial en jimtoto Saydou Kane, mbiɗen mo Saydou Kane mo Allah tagiri yo tampan rendo ñande ladial mum timmi an nat jaaloɓe. Onon hol jaalateɗo gorko mbo joli majji mbewni dimatete kan Saydou Mamadou Saydou korsuɗo jañum Moustapha Booli Fadum dona jaalo waali mo tulde dimattore e bellel ɗi. Hol duwanteɗo Moustapha Booli? baban Ibra e Fatimou Saydou, baban Raki bandum Eliman, baban Huntu wini woni nene. Hol jaalateɗo Moustapha Booli? a woni no meslal ñoɗɗa lawti enɗam Afrique, a laatinomo woronge aɗa remto purgi tarik bonnaɗo, kono to leydi Baba Fouta e Kumbare an goto ka 12 hinde. a woni gawlo ndendinɗa leƴƴi dimo e ndimo jiidoy e asko. a woni bayla aɗa tafto rendo, a woni sakke foysiri aɗa sooma gande, ko a jaltaɓe aɗa awa majjoyɓe. kan jawando cappitiɗo ɓale gotago, gonɗa jiyaɗo nde tampanɗa rendo. kan ceɗɗo jeeri mbo hulata mayde bettu kono wonde ɓurno bonde. saha lefte e nder dumbirde hakkunde Agadour e Attar, Ayoune e walataɗo jam walata. hol duwanteɗo Moustapha Booli? a woni Saydou basɗo e dofeelo, a woni Saydou moƴƴo e bonɗo, a woni Saydou ƴoƴɓe e hangaɓe, a woni Saydou anduɓe e lamɓe. wadde hande a woppi winde, a woppidinde Kumba Jamdi e Dono Moutar. sinno korso ina haɗa yoolare, sinno yidde ina riwanno fodore, nde hoddiri heɓata Saydou ko maliɓa hewɓe. Sara Jaliha.